Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe chaîne DJ Ben Production, on calminaama, on njuuraama. Hono communiqué garɗo ɗo ko ɓooyaani. Le ministère de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères ene tintina yimɓe hono recrutement pour yahde Espagne. Inscription o waɗata démarré ko mercredi 5 février 2025 à 8 heures. E waɗata clôturé ko vendredi 7 février 2025 à 18 heures. Ene wayno ko balɗe tati yimɓe njogii pour mbaɗa inscription. Kala jiɗɗo waɗde inscription, lien o nan ɗon. So ɗum ɓenni, hollin papier ji joomum addata. Ene wayno ko passeport, certificat de visite et contre-visite e casier judiciaire. Ne wayno ko ɗe geɗe joomum addata pour waawa waɗde déposé. Donc, on mbiyaama yo yimɓe ɓe yo njaawno mbaɗoya inscrire. Kala jogiiɗo document ji naamndaaɗi ɗi fof, joomumen yo njah mbaɗa inscrire, mbaɗa tenter chance mumen. Kala kadi aussi mo waawaa waɗde inscrire, ene waawi waɗde men contacter e oɗo numéro. Inchallah, men mballondir e joomum. Mi salminii mon. Wassalam.